Dewgal hakkunde gorko e debbo, hol heen foti ɓurde heewde muñal e goɗɗo? Jaaraama Cheikh Sadibou Sow, banndiraaɗo gorko tedduɗo, mi salminii, mi juuriima, kadi sikki alaa, mi weltaniima ma e ngal ɗo naamndal banngal fayida no feewi, machallah. Maɓɓe ɗiɗo fof ne poti heewde muñal, kono kam muñal keeringal ngal ko debbo o. Sabu ko debbo woni neene, ko debbo woni galle, ko debbo woni ngaabdi galle. Debbo mo alaa muñal, oon debbo waawaa rondaade galle. Sabu galle o kala e kuuɓal, ko woni e nder galle o, e ko taari e galle o, e kala ko watta e galle o, aan debbo o ko aan tekki rondi, fof ko aan jeyi. Wadde so tawii a alaa muñal, a waawaa wondude e hay gooto. Mi haalaani hakkunde ma e joom galle ma, kono hakkunde ma ni e yimɓe galle en ɓe, hakkunde ma e hoɗdiiɓe ma, hakkunde ma e aduna o. Sabu ko aan jeyi galle, kala garɗo ko aan tawata ɗoon, ko aan bismotoo, ko aan wertata leeso, ko aan wertata yeeso, garɗo kala ko aan tawata ɗoon. Wadde aan debbo o, ko aan foti jogaade muñal keeringal ngal. Onon ɗiɗo noon, muñondiron, mbaawon wuurdude, moni kala noflo. Sabu kala ko kewi tan, ko ma wonta haala, wonta caɗeele, ɗum ɗoon kadi nawrata huunde nde yeeso. Heen sahaaji ma wood ko kewi, nofloɗaa, ngardina heen muñal, way ɗum haydara a yaani ni, muɓɓa gite ma, cukka noppi ma. Kono so a wii kala ko kewi tan ka dariiɗo, kala ko kewi aɗa pari, kala ko kewi ka baɗo ɗum hare, a ɗon ko caɗeele mawɗe wonande noon debbo, wonande gorko, kamɓe ɗiɗi fof ko maɓɓe muñondira, gooto heen fof yo yaaj ɓernde. Kono noon muñal mawngal ngal ko debbo o jogii ɗum, sabu ko debbo woni galle, ko kanko tambi galle o, tambi kala ko taari e galle o. Kadi aan debbo o, so tawii a wertii yeeso, a wertii leeso, sikke alaa garɗo fof naatata e galle o, bismee, jaɓɓee, teddinee. Kono wonno mbaɗta, hay gooto suusaa naatde e oon galle. Hay sinno ko gorko woni moƴƴo, debbo so tawii o moƴƴaani, o alaa muñal, o waawaa wuurdude hay gooto, oon galle o welataa. Kono so tawii gorko woni bonɗo, yeeso goo hango niɓɓiɗi, hango ñirɓini, hay so ka ndaarima a hulat. Kono so debbo o woni moƴƴo tan, ene hokkuma cuusal seeɗa naatde e galle o. Kono noon fof ko e debbo, fof ko e debbo. Debbo kañum wonata moƴƴo, wona muñɗo, wona jaajɗo. Ko ari fof fowo e dow makko, ko ari fof omo waawi muñde, ko ari fof omo waawi rimɗude. Kono so tawii debbo alaa muñal, ngal dewgal ngal yahata hay nokku. Gorko noon, debbo ne waawi funtindirde e gorko, gorko ne waawi wasde wonde muñɗo, kono debbo ne waawi funtindirde e makko. Kono so debbo wonaa muñɗo, gorko waawaa funtindirde e makko. Fof ko debbo. Minen ngoni rewɓe, fof ko minen rewɓe. Donc, muñondirde nde ene moƴƴi haa maayi. Teeŋti noon e debbo, yo won muñɗo, o wona jaajɗo ɓernde. Ɗum noon, banndiraaɗo gorko tedduɗo, mi salminii, mi juuriima, mi weltaniima.